الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe horsuɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam, mbiya sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysan o wi mbeɗa andi lekki ndeysan ɗo makka ɗo so wirtima lekki ki wiyama assalamu aleyka ya rasulallah. lekki salminamo ndeysan. Moussa ngo mbi nabi harna weer wa ñaar, rabbi harwa nena ñaar, nabi harna weer wa ñaar. mo waxlo mbettami mu doxlo garab bi hol mbiɗo noon Moussa ngo mbi noon mbiye sallallahu alayhi wa sallam. ndeysan neldiɗaɗo yurmede yurmede mere ha jalten e niɓɓere garen e leeral, ummoɗen e tikkere Allah, garen e welamma Allah, mbaleɗen naata aljanna welina noore yaanoɓe garta to ko salminago won toon. tahiyatum fiha salam, salamun qawlan min rabbir rahim. salam kisal ndeysan, diine kisal, diine jurum universel. yimɓe e jinneji ndeysan, jinneji keɗe kettoɗe ndeysan oɗo qur'ana belɗo, ɓe jeehi to bandira mabɓe, ɓe jertini, ɓe mbasiyi bandira mabɓe nde ɓe nani alqur'an ene jangte. anna sa heɗima darsu jahato joom suduma, jahato banda yen mbiya keɗe kettuɗe ko almustafa wi sallallahu alaihi wasallam, ɓurɗo e ɓurnaɗo bandiraɓe julɓe. aynam ceerno Ousmane koye darsu siddiq gonɗen, kanko relevé, kanko ƴetti rôle o rôle almustafa caggal nde rutte jomiraɗo subhanahu wa taala. quelle mission extraordinaire universelle bandiraɓe julɓe. aynam ceerno Ousmane haalde seesa Allah wi wama arsalnaka ila rahmatan lilalamin. o neldira ko yurmede, ndeɗo yurmede huftide yimɓe jinneji boɗeje e ɓalleje, debbo e gorko, cukalel e mawɗo bandiraɓe sehilaɓe. ko oɗo mission Aboubacry Roné Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. non juule makko goto Allah juule ma labbi sappo. nenan bandam juule makko hade men yaade e qissa as-siddiq, kono en mbawa haalde ma kaalen ɓuure al-mustafa, kaalen holko qur'an, hol mission mo joguino, holko Allah ɗaɓɓe men, holko Allah yiɗe men, holko Allah añe men. ndewen ɗum, mbaɗen ɗum, mbaleɗen daɗañene darde bandiraɓe sehilaɓe. aynam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه. نانا بندم وي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأريكو يلتنا ما ينبر وأدما إلى الأينام. كيف ممكن الله بي ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن هذا دفتر لسان الله نيني المصطفى صلى الله عليه وسلم وإتأن نبرة وأدأن لير وإتأن تكر الله وأدأن e jurum Allah. nde wonno hade makko arde annabi Isa yi woni duuɓi temedde jeegom aduna o ɓowli la ilaha illallah ala ɗon, jokkere annam ala ɗon, yimɓe jamfima, ƴiƴam rufama, aha en ɗam taƴama, jawɗele ñaɓama. o ari pour yoltude hujjaji ndeysan, lohnoɗo sembina toñanoɗo ndeysan heɓa hakke mum, cukalel rokke hakke mum, debbo rokke hakke mum, nayejo hokke hakke mum. ɗum woni mission al Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
mission universelle kanko idi convention de Genève bandiraɓe sehilaɓe kala moƴƴere nane qur'ana kala moƴƴere nane sunna ɗum an joom sunna o an joom qur'an o an julɗo hoto hul hoto fayi ko dow gonɗa ko drapeau la ilaha illallah muhammadou rasul drapeau la ilaha illallah muhammadou rasul joguiɗa on drapeau memata haali ɗum hoto sunno hoto gurama bedde gonɗi so weddima goɗɗi yahata ko boyata ko bakkar ma aha sa woyi yahata ko bakkar ma goyɗa yitere so woyi e hulde Allah natta jeygol ha kosam rutto e endu bandiraɓe sehilaɓe ena what one complex say you have to be very proud of your deen, of your religion. For it luwete jogo teddungal hoto yukko hoto fayi kede ko Allah wi wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin tawi ka kullu Allah ko iman o yani islam o wi ko piya gona kullu Allah aha mbaɗa yamiror Allah yamiror nelaɗo ɗiggana jinnaɗo kormoɗa cukalel jurmoɗa mawɗo mbaɗa kodda dokka koddiɗo hakkimo goto fof dokkama hakke mum wona an ka piya ka gonɗinɗo an asunotaba hay sa maayi malaikaji jaɓɓoma malaikaji yurmen jaɓɓoma ɓesguma caggal ma Allah renanma ɗum ndewno ka piya mbiɗa hara hul eyyi nam hoto suuɗ ma oui moi je suis un musulman comme julɗo mbeɗa jokka enɗam eyyi nam mi taƴata enɗam eyyi nam mi toñata wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin oɗo diina universel kam ceerno Ousmane holko yamirta keɗe ko Allah jangti ko Allah yamirta bandiraɓe sehil Allah ɓuuri yurmade en e koye men Allah ɓuuri yurmade en e ɓiɓɓe men Allah ɓuuri yidde en ɓiɓɓe men ɗum waɗi poɗɗa ko adinde Allah jiɗa nelaɗo jiɗa jinnama jiɗana julɓe fof jaam nden gona musulman universel bandiraɓe sehilaɓe eynam ceerno Ousmane ko Allah wi وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا لا إله إلا الله محمد رسول الله Allah wi hara rew hay goto kala ko woni rit kala ko woni dewal Allah hoto rew hay goto sona Allah hoto sukka e hay goto sona al Mustafa sallallahu alaihi wasallam on ko reftini hen o haali tawhid kalimatu tawhid la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah o reftini hen yaay boy e bay boy bandiraɓe seyla on ji moƴƴere Allah yiɗan maran ko moƴƴere Allah ɓuuri yurmade ma hoorema yumma jiɗɗo mo kanko ɓuuri yiddema an ɓiye jiɗɗo mo kanko ɓuuri yiddam joom suudu ma kanko ɓuuri yidde kanko ɓuuri andude ko nafatma o yamirma ko nafatma o yani ya rokkumo o yani ya dawonmo ya tenanmo ya ƴoganmo ala o wi ko ya rewmo o ɓeydanma ya ñaago o rokkuma jomiraɗo subhanahu joom yurmeno o ndeysan message al Mustafa ko universel ko yurmede ndeysan kaɗaɗo ndeɗo yurmede on woni malkisaɗo onon boraɗo onon boniraɗo bandiraɓe sehilaɓe ndeysan en ngala maison de retraite en gana des clochards en gana waloɓe bedda joguiɗen ko koccaɗo joguiɗen ko teddinaɗo garaɗo woni koɗo kirseneɗa mbaɗanɗa ataye gaddanɗa ñebbe gaddanɗa haako gaddanɗa hors d'oeuvre gaddanɗa balote uji baɗɗi laaɗi ɗi gaddanɗa guertoɗe ñotaɗe ndeysan teddina mbalaɗo ɗaati ndeysan aɗa wutte aɗa wife ha wiyata ɗum woni teddugal ɗum woni islam prestige bandiraɓe sehilaɓe eynam وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا الله بما يا موجه جناد ما كان عثمان سبب موني نون ولا تقل إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما لا إله إلا الله محمد رسول الله so goto e jinnaɗe ma walla kamɓe ɗiɗo ɓe nayi eɓe gonɗo galle ma ɗo wona maison de retraite on n'a pas de maison de retraite joguiɗen ko maison yumma teddine baba teddine cukalel teddine ndeysan baɓe o itto ñamde kanko itto soɗede kanko ittoto ndeysan wuppanede kanko itto pasenede kanko itto safrede o safre o waɗane hunde foof mbiyeɗa hara yimo hara ñirɓino e yesso makko yesso jinnaɗe ma ɗum ɗo ko islam tan wawi rokku ɗum neɗɗo bandiraɓe seeɗa oɗon mission al Mustafa sallallahu sallam message universel neɗɗo fof yiɗi teddinede neɗɗo fof yiɗi rokkede nayeji fof yiɗi yurmede bandiraɓe seeɗa ɗum nan to islam la ilaha illallah muhammadou rasulullah ɗum noon oɗo message bandiraɓe julɓe eynam ɗo galle maɗo imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma ndeysan kamɓe ɗiɗo yaay boy o retraité o tampi keeci hofimo koyɗe mbatti muusi koppi mbassumum o ara galle maɗo aɗa ɓoosamo ɓiɓɓe maɗa ɓoosamo joom sulma defanama ene wuppanama ene pasanama wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma uff ko feccere konngol mbiyeɗa hara wimo hay uff
ساوي نون أدقناني جنان ليسان وما حرفور به وقل لهما قولا كريما يا حاجة ما بقول نينام بندم إيه باي بوي إمبارو أن كيداني إمبارو أن كولاني إمبارو أن تياك إمبارو هندو تامبينانو إمبارو أن غلاك إمبارو أن تامباني إن نينام بندم إيه أجوكي دباس ne wallahi sambel en bejjogi ayaya o forani heydude o forani holde bade an sambel ade wuuri ko Allah yabiri bandiraɓe julɓe e nam wahfid lahuma janaha dhulle min arrahma wa qul rabbi irhamhuma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira ndeysan bimje maɗe ndeysan ko ayno fondu huure so ɓiɓɓe mum ko non kurdata jinnaɓe ma ndeysan wa qul lahuma qawlan karima konngol moƴƴol konngol jantal konngol ngol ala fur ene wonde ñippude guire a ñamdatama haysa ñamde mabɓe ndeysan waji ko omo ñamde jinnaɗo makko o yimi ñamdata e makko haade yam ƴettude keptel taw jinnaɗo yinno ƴettude ngilɗo keptel bandiraɓe sehilaɓe wahfid lahuma janaha dhulle min arrahma e Allah mbiyat e Allah yaafo jinnaɓam rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat nduwonɗa jinnaɗo ma kala cujjuɗa ndesan o yalti aduna omo wuuri kono o yalti nduwonɗama bandiraɓe sehilaɓe eynam ceerno Ousmane hoko refti hen ay bande en Allah ɓuuri yidde en e koye men o wima bande onon koddiɗo ma onon goɗɗuɗo onon ya moƴƴe makko wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa bana sabil wala tubadhir tabdhira ndeysan oɗon taƴiɗo o moɗɗanno ala ko yettintamo dokkama oɗon miskin ala dépasse dokkama dépasse oɗon ndeysan ala koltinama oɗo yiɗi safrede o wawa ko on jiidade e ƴiƴam kono oɗon jiida ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadun rasulullah Allah wima hara bonno jawdi ma wona yo sire yo lelle mbaɗa e deftumo mbaɗa e inde adañani baraji kalis ma yehi wutte ka ñamliɗo kotane ka ñamliɗo paɗe ka ñamliɗo Allah wima hara bonno kalis ma o wi bonno kalis ko jukko ɓiis ko wonde koye seyɗan ko bandum seyɗan noon sa rewe mum ko jeygol fanuma Allah ɓurma yurmadema hoore o wima hara bonno kalis mo rokkuma o mbuɗo fo ma namdire a taccata dargue ma namdeɗa mbuɗu ma o holɗon dañƴa e holɗon mbaɗɗa cagatagal ma e doole ma e diine ma e gandal ma fo ken namdirteɓe wala hawla wala quwwata illa billah ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان بالكفور كيرزان كورفتيهن وإما تعرضا عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا مسكين أري بند أري إسامبا جلو إسامبا كان عثمان با آلان تامدر نياملاكم بيا والله جافداكم هيك من غلا هيك ودي يور كون جافدا من ها غونغول سا ارتيسو الجمين دوكما يو اجتاكيمو اهودانيمو اغراندانيم انغلا غروندي جوغيدان فقل لهما وقل لهما قولا ميسورا تاجا كويغول موجغول تدغول مباسا فورade ñaagoto bandiraɓe selam oɗo diine woni diine المصطفى صلى الله عليه وسلم ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقود ملوما محسورا هرون برودا مباسا ويرتودي كده ها ɓurta mbasa kadi nangude kadi ha ɓurta rokkirno yo ko dokkata ko yo fof ko katta ko yo fof bandiraɓe sehilam hade ma rokkude jawdi ma ha laaɓa nimsira dutɗa aɗa ñaago yimɓe ndeysan innahu kana bi ibadi khabiran basira Allah ne andi ko jaharen ko andi ko kalten ko o yima non ɓiɓɓe ma non hata warɗo men wala taqtulu awladakum khashyat imlaq war ɓirɗe ma mbiya non on ne peut pas faire des enfants maintenant on va économiser après 2 ans après 3 ans on va prendre des pilules on va aller au docteur manda au médecin manda hodum à l'hôpital hodum mad kapen reedu ndu mbasen jibinde mbala eden mbada économie mbala ma hen galle mbala dañen hôtel mbala dañen salongel après mo nata fin dum do fo Allah wi ma kanyum defi arsuko ma kanko defi arsuko bibbe ma bandirabe sehilabe enam nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlum kana khitan kabira warde bibbe ma foko bakkar bondo bandirabe sehilabe Allah yami tan ko mo wi ma wala taqrabu zina o fijir don horo bado dum ni ma sœur, ma nièce a wana mouchoir odo essaye ma 6 mois odo essaye ma 4 mois après ma nenam jabani mbi en jida caste en jida leñol mi wawa restem a wawa restem tiagal 6 mois gonta tissu jaha naywa jida nande yaay boy donka hol sababu a wadi expire watta fular jiddo mo yatawe galle bamma do woni Allah wala taqrabu kala kon fijje mojjani bordo comci moƴƴi comci jantal kalda no fewi murnoda borna ko
ko reddaki bonda ko yeynaki teddinda sa wadi fular ma so worbe bittam hay goto bi jarama hay goto bi jarama hay goto wattama sifle e be gandi ka teddudo bi teddudo bandirabe selam an debbo julom ka perla ka jama hoto meme sona jom baka rombal desdo mo e inde sunnatul mustafa sallallahu alaihi wasallam bandirabe selam innahu kana fahishatan wa sa'a sabila wima fijirde ndesan ko bakkar bonno ko gacce e aduna e lakara wala hawla wala quwwata illa billah wargo horne wa yaftuten bandirabe selam wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa man qutila mazluma faqad ja'alna li wali sultan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura hora wal fittanu la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah la sallallahu alaihi wasallam yimbe koy tourisme ngoni sa memi fittando sa mi wari fittando a rufi ƴiƴam la ila ko bakkar bondo ne laada wi aduna o fo mumto haalaba warde juldo ko buri bonde dum don juldo ndesan ene teddito Allah hoto war juldo ibnu umar bi kaaba ka wi kaaba ada teddide ada teddina to Allah kono warde juldo biya la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah ko bakkar bondo bandirabe selam ene nanna jeygol eina wima kalis al yatim ndesan wala taqrabu mal al yatim illa billati hi ahsan ndesan odo cigilol ngel do debel kon do togo son ndesan babiraado rutima ta Allah babiraado yehi heddima kawoy heddima yaay boy heddima koddido heddina babira cawndid mo hulani Allah o jetto o mahara hen galle kalis mabbe o resla hen deuxième o wada hen business o bonira kalis o bonna kalis o nyaami kalis al yatim o happima dum o bonni dum odo fodana ko jeygol wala taqrabu mal al yatim illa billati ahsan sonata ka pewno mbadanabe business chodnabe terre mahanabe galle jintina kalis o adañi baraji bandirabe sehilabe ani al mustafa gondata aljanna an deysa toppita al yatimo cen usman sa pesi non wa awful kayla idha kiltum wazinu bil qisas al mustaqim dhalika khayrun wa ahsan ta'wila sada pesan yimbe pesa ha timma sada rokka yimbe rokka ha timma ha piri o timma sa nyami kalisaji janen deysan ko jeygol nyamda wala hawla wala quwwata illa billah mbudu fo nyamda mun fo mo nyohda hakke fo mo jettuda ka jobo dum lakara so baraji ma ngasi bakruj ma pawren so pawrama mo jomum tawi woni muflis o jehi fayit o nata jeygol wala hawla wala quwwata illa billah tersman kongodi non wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula kongodi di yewma aka nyaaw aka gat aka njol aka rei aborama baraji mangasi unyi ngal do unji ko borni unji ko binyar unji ko yahar unji ko wada a perti njuruma a perti wirtuma onayi baraji ma halabi nala sallallahu alaihi en jaa e moƴƴirdine neɗɗo toppirɗa hoore ma goppadi kala ko kalda ma tawi lakara wala hawla wala quwwata illa billah ken usman ñaajja noon hewde guttu noon pantude noon yornu tuuba noon wadde xeesal noon wadde ñaañ aka jekka aka rafetde so aɗa ñaaƴa aɗa ɓoodi hen lati bisɗa worɓe iblis jeyuma iblis funtuma eywa allah wala tamshi fil ardi maraha innaka lan tahriqa al arda walan tablugha al jibala tula awawa segde leydi awa hebde kaaƴe an ɓuri gelba awa yetade gelba ngeroba ɓurma towde ñew ɓurma towde ndemata ɓurma towde mbarode ɓurma sellude aha cewgu ɓurma yawde ko bassoroɗa allah yiiɗa bassoroɗo allah yiiɗa mantoroɗo allah yiiɗa jeytotoɗo saɗa jeysa e wolde abou dujana nde ƴetti silama nela sallah sallam ñande wolde badr omo jeysa nelaɗo ɗum ne haɗa ko wanaɗo saɗa jeysa e haɓade anɗe allah aha e anɓe nela sallallahu alayhi wa sallam enam كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها أي دملو فوف إنا أنيا تو الله ديدو غدن جوجان دum woni mission al mustafa sallam mission extraordinaire odo ne foti habete odo ne foti agnete tindande de tindar mojere e dedo gedon mojje bandirabe sey non mu yidal mustafa fo ko malki saado bandirabe sey lab inam dhalika mimma awha ilayka rabbuka min al hikma wala taj'al ma'a allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura subhana rabbika rabbil izzati عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.